bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sar jam hira mon hande ko ñalawma alhamis capantati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji moɗen e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗi mawɗude guiɗoɗen ko toon to États-Unis dossier ji baɗɗo e epsine en continue yaltude hande ma ƴeew kadi kanko Donald Trump ko haali hande ha awnaki jaɓodiral ma won hakkude mabɓe e Mexico pour ko fate nannodirde frais de douane o haali kadi o wi wonde ko so tawi leyɗele aduna ɗe fof jaɓani ko propose ko fate frais de douane ene wayno ko à partir de jamma hande ɗum noon subaka janggo 1er août ene wayno ko ɓeydo hen ken woni 40%. Habruji men international ma guidor toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Adama Faye ɗum noon ko miñum Mariam Faye ex joom suudu Macky Sall woni ko yiilede oɗo saha joni wonno ko enquêteur ko sibabunde won business aji salɗi waɗata noon ko fati e terrain ngaji habruji men international mana en toon to Côte d'Ivoire seppoji ponnoɗe waɗe ɗiɗo partiji ɗiɗi mo kanko Tijane Thiam o ardi e kanko kadi Laurent Gbagbo ponnoɗi wadde ñande ɗiɗi lewru août dirtinama ha to jeenayi lewru août ma en ƴeew holkoni sababu muɗum habruji men international ma en jaa toon to Ukraine ne wani ko kamɓe Russie kadi ɓe jalli ko bombude capital Ukraine Kiev ma en ƴeew kadi Donald Trump hol menace uji ɗo waɗi pour so tawi oɗo guerre dartaki contre Russie ɗum woni toɓɓe men ɓurɗi mawnude e ɗiɗo habruji min mbaɗan toon hannde e ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma alhamis capantati e goho lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ma gartu desuji joni joni radio Juillet Sare International dole lingu gondia kono dole radio Juillet Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique Asie Océanie Europe Afrique no keɗo radio Juillet Sare International jiɗɗa ko kabaruji jaggu radio Juillet International guilay émission ngaji dini ha e fina tawa taaridi kono ɓamtare kala kene wallita gurdam aade ena yewteno haale e nder radio Juillet International wonande joguiɓe publicité jokkodir eya radio Juillet International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobou El Hadji Ngori momi hetto radio Juillet International bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sar jam hiire mon puɗɗoɗen habruji men ko ɗi États-Unis ɗum noon puɗɗoɗen ko tugnade konngol makko kanko Donald Trump ngol ƴefti o wi wonde ko leydi Mexique e leydi États-Unis en wayno ko jaɓodiri wonde ko oɗo saha joni yoɓe ɓeydu balɗe 90 kadi ɗum noon e nanodiral mabɓe ko fate droit de douane ɗum noon e konngol makko kanko Donald Trump ko haali o wi wonde ko leydi Mexico kañum hoori mum ɗaɓɓi wonde ko yoɓe guittu kala kaɗeli gonnoɗo ɗon hadde jeeygu hakkude mabɓe kamɓe États-Unis ɗum noon surtout henno ko welsindade ko fate frais de douane gonnoɗo toon ɗi ɗum noon kadi ne wayno ko kanko e nder ko jaabiɓe wi wonde ko ɗiɗon kaɗeli ne kewi no fewi kono wi wonde ko leyɗele ɗiɗi hono kamɓe Mexico e kamɓe États-Unis ɓe goni koye haaldude pour ƴewde so tawi mbawi continde dirtinde ɓeydude feereje impôt ji hakkude leyɗele mabɓe ɗo e balɗe 90 ɗum ɗon fof ko pour wallude beele nanodiral no wona nanodiral ko fati e jeygu hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Mexico taw kadi nguɗon jeygu ɗeɗon nanodir kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa ene nafa États-Unis ene nafa kadi Mexico walla nafa Union européenne hande habruji men toon to États-Unis ɗum noon heddi tan heure hadde heure mo kanko Donald Trump wino pour wonde 1er août e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi kala leyɗele ɗe ganduɗa ɗe jaɓani proposition mo jaɓi ko fate en impôt ji ko fate frais de douane marchandise aji gummotoɗe ɗiɗon leyɗele ene wayno ko kanko Donald Trump ma ɓeydu ɗeɗon frais ji ken wona 40%. ɗum noon ko ɗum woni ko haala oɗo saha joni anda ko noon kanko Donald Trump ko jogori wadde ha hande toon to Washington kadi ene wayno ko ɓuuri haalede oɗo so ñalawma hannde kadi ko dossier makko kanko Donald Trump hakkude makko e epsine ɗum noon siftini ɗon ko balɗe ɓen surtout hen caggal jillu makko toon to
tawi ko so kanko Donald Trump en wayno ko tengtinino kanko biyeteɗo Epstein mayɗo hitande ujunaji ɗi 19 Donald Trump natti wonde sehli mum ko gila oɗon biyeteɗo Jeffrey Epstein kañum hoore mum wujji suka debbo jaarowo e duuɓi 16 toon to Mar-a-Lago to kanko galle makko Donald Trump e wiide makko kanko Donald Trump en wayno ko gilden o rentinino Epstein pour wiide wonde ko fotani wujjude ɓeɗon rewɓe wujjude noon firti ko wonde ko fotani haaldude ɓeɗon rewɓe ha kene goppa liggade toon to Mar-a-Lago jahani gonda e muɗum surtout hen affaire business aji salte mo kanko Epstein mo takkano oɗon saha mo wadde sukaɓe rewɓe tokos yeyde sukaɓe rewɓe ko wawi wonde fof en wayno ko hande ñalawma walla groupe rewɓe yalti ko ɓuuri hen hewde ko yimɓe ɓe jettuno ko duuɓi 16 e oɗon saha walla hedde duuɓi 16 taw kañumen koyemumen en jeeyno ko yimɓe wonnoɓe victime kanko Jeffrey Epstein en wayno ko ɓeɗon hande ko namdoto joni namdoto ko kanko Donald Trump holko andi business Epstein mo waɗanno tawde kanko hoore makko jaɓi joni gonɗinde wonde ko Epstein kañum hoore wujji e mabɓe kamɓe yimɓe liggotonoɓe toon to galle makko Mar-a-Lago noon firti wonde ko hande dossier makko kanko Donald Trump surtout ko fate yimɓe temdere wiyaɓe nana e liste Epstein taw Epstein liggudimo mumen ɗum wayno nana ɓeydo ñande fof nana ɓeydo ñande fof mbaadi gondi ɗum noon wonande kadi ɓeydude addandemo caɗele kanko Donald Trump habruji men cakitorɗen ko habruji gummiɗo toon to fati aviation hono avion goto mo Delta Airline diwannoɗo tuggi Salt Lake City faade toon to Amsterdam en wayno ko dañino caɗele ɗon ɗe woni weyno e wiide mabɓe ko avion hawre jolɓi tan ɗe gonɗe ɓe weeyo sababu ɗeɗon jolɓi tan ko avion woni tellima no feewi on haade muɗum fellidi juuri yadde toon to Minneapolis kene wonno gasjoyi neɗɗo wonnoɓe oɗon avion no gañima hen oɗon avion no wanno ko 1.195 yimɓe wonnoɓe hen en waɗi kadi yimɓe 13 gonnoɓe hen taw ko yimɓe liggotonoɓe avion hen donc en wayno ko oɗon avion diwno ko hanki jamma alarba fonno yettade ko alhamis hande toon to Amsterdam donc tugnaɗe hande koɓe kaali ɓe mbi yimɓe 25 ɓeɗo ko sibabunde kañumen koye men nde avion fuɗɗi nadde ɗeɗon caɗele gonɗe toon to weeyo ene wayno kañum hen koye men jaɓano walla mbaɗano pafti mumen pour haɓɓude ɗumen e sisuji men ɗum waddi wone mabɓe diwi ha janoyi e dow building avion to après caami kadi less gonen gañiɓe finalement kene wonno gasjoyi neɗɗo oɗo sadio nen antiri hôpital toon to Minneapolis habruji men États-Unis hande hakkude mum jokkodiral mum e Russie ne wayno ko nene ɓeydo kadi wadde ñaarere seeɗa ɗum noon ko yiya hande ko kanko Donald Trump gossodiral haaluji walla contodiral hakkude makko e mennoɗo wonde président mo Russie hono kanko biyeteɗo Medvedev e ɗum noon e tugnade kadi ko kanko ko haali ene wayno ko menacé hono kanko ancien président Dmitry Medvedev kanko hoore makko nde wi ɗum hono président perdaɗo ɗiɗo haaluji fof no ngari ko caggal nde kanko Dmitry Medvedev nde o rentini hono kanko leydi Amérique e surtout hono président Amérique pour wiide ultimatum o rokkuno ene wayno ko rokkino kamɓe Russie balɗe 50 pour wiide soɓe dartinani guerre o kanko hoore makko mawo waɗ sanction ngaji e Russie o wi wonde ko kanko Donald Trump walla leydi États-Unis ko waɗata ko fof pour ko fati sesel fof ɗum noon e wayno ko yidde wadde guerre o wonta directement hakkude kamɓe Russie kamɓe États-Unis e nder jabto makko kanko Donald Trump o wi wonde ko États-Unis e Russie natti jogdade waddude natti jogodirde haajuji ko fate business o wi ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump e wiide makko o continue wonirde noon o wi kadi eɓe mbiya hono Medvedev mennoɗo wonde président taw ko perduɗo toon to Russie cikko ha hande ko président wendi ko ene foti renade ko haalata ko so tawi Medvedev continue nadde e nokku ɗum ganduɗa mo natato mo andu ɗum ɗon ko nokku dangereux ɗum noon ko ɗum Donald Trump haalno ɗum ñande alhamis hande ɗum e réseau social mo biyeteɗo truth social ko woni fof kanko Medvedev o haalnino kadi wi wonde ko mo yiɗi siftinde hono États-Unis surtout kono hono Donald Trump wonde ko Russie wona Israël wona kadi Iran won gueɗe surtout ko wayno ultimatum ko wayno surtout rokkude ɗum avertissement ji ko fate wiide ne taƴa balɗe wonde sesel fof holno foti wadde holno fotani wadde ɗum ɗo ko hunde ɓeydonde junnude guerre gonɗo hakkude mabɓe Russie e kamɓe Ukraine eyyi ɗum noon kadi ene wayno ko so juuti ko jogori wonde ko haare hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e Russie directement ko wawi wonde fof ɗiɗo halluji kadi ko halluji ene wayno ko ɓeydoji tooke hakkude kamɓe Ukraine e kamɓe Russie haare nde ɓe goni guila hitande ujunaji 20 tugnade hande oɗo article binda sur 7 Belgique waali mbi wonde ko guila kanko Donald Trump nde o atti laamu e nder lewru janvier
hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ene wayno ko kamɓe président américain kanko Donald Trump e kanko Russe ɓe mbawi jokkodirde laabi kewɗi ɗum noon par téléphone eɓe mbawi kadi haalde hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa fatude haare nde ɓe gummini toon to Ukraine gila février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kono noon ɓe meeɗani dañde joddade ene ɗamina basuma walla hakkude mabɓe kamɓe kanko Donald Trump e kanko Vladimir Putin ɗum noon ko toon to Chine e nder lewru septembre aroru kono noon ko wawi wonde fof ɗiɗo haalluji oɗo saha joni ngal ɗo contodiral gongal hakkude mabɓe hawnaki jogorani wemnude ɗum ɗon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare garti hande en garti e habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to leydi Sénégal tugnade kadi ko yalti toon to Sénéweb wono section recherche mo Colobane ɗum noon en woni oɗo saha joni woni koye yiilade hono kanko biyeteɗo Adama Faye noon ko keynuma ancien président Macky Sall gardunoɗo leydi Sénégal tugnade hande journal ko haali en wayno ko kanko o joguitino haaju ko yimɓe enquêtoɓe ko fate gueɗe ɗe o takka ɗum noon ko fate million ngaji ɗi ganduɗa wiya o heeɓi ɗum ɗum noon ko fate affaire Goxby ɗum noon tugnade hande procureur ko haali mi wonde ko enquête uji gonɗon ko yalda o dogriɓe ha oɗo ñalawma hande alhamis hedde 8h jamma toon to Dakar en woni ko kanko Adama Faye ko toon kadi yiseede siftinde on tan ko kanko Adama Faye kadi ko neɗɗo gandunoɗo surtout nde temps de Macky Sall natti wonde lamɗo nde surtout temps élection ngaji walla caggal élection ngaji o darinoɗen haala konguɗi bonɗi ko huccinde ɗum e Macky Sall e haaltude kadi gueɗɗe ɗe ganduɗa wiide wonde ko Macky Sall kañum hoore mum ko gujjo o kalisaji walla ko jiɗɗo hebde kalisaji o haali kadi gueɗɗe ɗe ganduɗa kanko hakkude Macky Sall e Amadou Ba ko probléme uji caɗele kalis woni ɗon ɗum noon ko neɗɗo bonnanɗo no inde Macky Sall no fewi kañum hoore mum ene wayno dakkodirani no fewi e Mariame Faye tout comportement mo waɗanno par ce que oɗon saaha omo ɗaminno wonde ko laamu kesngu e jimadi kanko Ousmane Sonko e Diomaye Faye maɓe goppumo deeƴo kono noon e wayno ko caggal nde oɗo affaire yalti oɗo affaire kadi ko affaire terrain ngaji nde yalti wonde ko yiyama wonde ko kanko Adama Faye won gueɗe ɗe ganduɗa en ɓeɗo ne poti planti wonde won kalisaji ɗi o heeɓi pour won terrain ngaji jomumen keɓani ɗiɗon kalisaji walla koye noon ɗum noon kadi ko enquête jaltude toon to pôle judiciaire et financier mo Dakar oɗo affaire biyaɗo ko affaire mo wonmo funti e ɗum noon kadi ken en wiya kene abbo e 4 millions francs CFA hono gardiɗo mouvement Goxby ɗum noon ko kañum hoore mum porti plante wi wonde ko yehi to procureur pour beele kanko hoore makko mo enquêté ko wawi wonde fof men oɗo saha kanko Adama Faye ko donc aɗa yisete toon to Côte d'Ivoire e tugnade kadi ko radio France international reporti hono ɗeɗo pelle ɗiɗi walla front commun mbiyata PDCI PPACI sappo ɓe joguino pour wadde ɗum ñande aset ɗiɗi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ene wayno ko destinama ha ñande jeenayyi août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi tugnade hande habaruji gommiɗo toon e habaruji ɗi kadi ko kamɓe dental ɗiɗo partie ɗi habri ɗum hande e oɗo ñalawma alhamis capantati goo lewru juillet mbi wonde ko waɗiɓe dirtini ngoɗo seppo ko sibabunde kamɓe koremeɓe ɓe jogui basuji ɗiɓe mbaddata kamɓe organise oɓe ɗiɗon seppoji e kamɓe kadi kanko préfet mo Abidjan e wiide mabɓe ɗum ɗo fof ko ƴewde wawde wadde peeje fof beele ardiɓe ɗiɗo partiji hono kanko biyeteɗo Tidiane Thiam e kanko biyeteɗo Laurent Gbagbo beele ɓe gartire e liste électoral siftinde on tan ko ɓeɗo ɗiɗo ene wayno ko tugnade kadi e rapport gommiɗo toon to Nations Unies ene wayno ko Nations Unies wajinomo Côte d'Ivoire surtout yen commission électorale mo Côte d'Ivoire yo artir ɓeɗo en e liste électorale andaka noon hokko jogori kewde kono ko ɗum woni ɗo jarten ɗo en pour hono kanko Alassane Ouattara gardiɗo leydi Côte d'Ivoire nder kadi habaruji gommiɗo toon en wayno ko o jaaɓi wonde kanko hoore makko mo wona candidat présidentiel ɗum noon ko mandat makko tataɓo e wiide makko kadi ko sibabude yimɓe jeeyaɓe parti makko e yimɓe kadi jeeyaɓe toon to Côte d'Ivoire fof ne jiiɗi o wonde o continue kadi ardade leydi toon to Gaza e tugnade kadi journal mo radio France ko haali wi wonde ko kamɓe laamu Israël e kamɓe leydi Israël naaɓe fof won gueɗe ndeke ɗeɓe gandano toon to Gaza ɗum noon ko tugnade hande enquête aji jaltu mbi wonde ko hay journaliste uji international ji gonɗi toon won militaire uji ɗi ganduɗa ardotoɓe ɗumen ɓi wonko jamirta tan yo jii walla wonko jamirta yo film ko ɗum waɗi hono yimɓe hewɓe wonɓe toon to Palestine walla wonɓe toon to Israël ganda ko bonandeji gonɗi toon to Gaza ɗi surtout ɗeɗo balɗe ko halte bonandeji ko fate heege wonɓe toon kamɓe militaire uji Israël naaɓe eɓe pawi ɗum e yimɓe Gaza naaɓe ene wayno ko tugnade hande ko yalti hono kanko Benjamin Netanyahu ko joni kanko hoore makko o wi wonde bonande no wayi hewde o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ɓe gandano ɗum ɗo noon firti wonde ko oɗo sa
kamɓe militaire Israel tungnade hande article haali won maɓe continue enquêtede sabu sukaɓe holleteɓe ne maayi walla ne pella walla rewɓe walla ko wayno walla heegueji ɗi walla nokkuji ɗi no bonnirte ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe jamirta journée film ɗum eyyi ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa ko crime oɗo sa joni anda ko holkomo jogorade kono kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko reconnaissir wi oɗo sa joni situation gonɗo toon to Gaza o ko situation kulɓiniɗo no fewi e ɗum noon e wayno ko ɓe ɓeydi wonde kala dole ɗeɓe jogino pour wawde ɗeɓe kaɗanno naata toon to Gaza beele naata Gaza ko yacci ɗum noon kamɓe Israel naɓe kamɓe koye mabɓe ɓe ƴefti avion ngaji mabɓe ɓene continue werlade ñamde e jaram e safruji ɗum noon werlade ɗum e weeyo e nokkuji ɗi ganduɗa autoji mbawa yettade toon to Gaza ko wawi wonde fof ene wayno ko ha hande ko fate toon to Gaza aɗa hande habruji jaltunoɗe guila heccen kono kanko Keir Mayor premier ministre mo Angleterre e nder juste heure uji caggal nde kanko Donald Trump de ummoto toon toon to Angleterre o haali no wi wonde ko so Israel dartinani gueɗe ɗe waɗata toon to Gaza oɗo sa ene wayno ko kamɓe koye mabɓe ɗo e jonte garoje ɗe mabɓe keftina hono état Palestine siftinde ɗon tan ko France kañum horum yente e leyɗele kewɗe Europe wiiɗi wonde ko kañumen ma jaa toon to Nations Unies pour keftina wonde Palestine ko leydi fondi wonde indépendant e kadi mabɓe dogan ɗum ɗon ɗum noon ene way kanko premier ministre Keir Starmer e nder konguji ɗi o haali o wi wonde ko so tawi tan guerre o dartaki toon to Gaza e ɗum noon so Israel dartinel bombardement ji muɗum kamɓe koye mabɓe keftinira ndiɗo leydi Palestine to Gaza hollama hande tungnade hande Al Jazeera ko haali hono sukaɓe ɓe ganduɗa jibinaɓe ɗon taw ɓe ngala ko ñamde ko mbiyata baby formula kañumen koye men ene maaya ɗum ɗon ene wayno ko hollama yummiraɓe ɗen jogui burilaji ene mbaɗa hen ndiyam ene mbaɗa hen kala ñamde ne mbawi dañde pour beele en mbawa wallude sukaɓe mumen no gurdiri ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo sadio no kamɓe yimɓe Nations Unies liggotoɓe toon e pelle wallude yimɓe ko ñaami ɓe mbi oɗo sadio ko caɗele mawɗe kamɓe Gaza naɓe kadi eɓen goya eɓen mbi oɗo sadio min maayi heke min jiiɗi ɓuuri hande wonti hunde ko wayno koyɗol ni pour wonande kamɓe Palestine naɓe donc ko wawi wonde fof ene wayno ko haare nde noon continue toon hono kamɓe Israel eɓen continue hande werlade bomboji ɗi nokkuji ɗi ganduɗa hen eɓe mbi wonde ko haɓeteɓe Hamas nan toon ko wawi wonde fof ene wayno ko ene ɗamina hawnaki tawde kaldigal gonnogal toon to Qatar dartima sibabude kamɓe Israel ɓe mbi ɓen maɓe dartin won bomboji mabɓe won e won nokkuji e tawde kadi won leyɗele Europe kadi ne menasi kamɓe Israel pour reconnaître Palestine hawnaki o won wayi oɗo sa joni kono ko ɓuuri tengtude en tan woni ko kamɓe Israel andama holko woni sababu ndeke ɓe ganda no fewi holko woni toon to Gaza hol bonandeji gonɗi toon e hol kadi caɗele gonɗe toon sibabu no bombardement ji kamɓe Israel hono toon to Mauritanie hono neɗɗo goto biyeteɗo Ali Wuld Bekar ɗum noon en mbi wonde ko écologiste ɗum noon ko neɗɗo kaɓeteɗo ko fate haqqe taaridi ɗum noon woni ko nangunoɗo oɗo dumuni fof walla ko enquêtenoɗo oɗo dumuni fof ko noon e wani ɓe pelliti nanggudam kanko noon e wiide makko e wiide mabɓe wonde koko o nanguira ko sibabude ministére toppitiɗo ko fate awo e leydi Mauritanie wi wonde won gueɗe ɗe waɗata ɗen gueɗe ɗe kadi ko contre intérêt mo Mauritanie kanko waɗo noon ko gandiraɗo wonde kanko hoore mum haareji makko surtout contre laaɗe ganduɗa en gummotoɗe caggal leydi garoji toon ene gawa toon to Mauritanie e kanko hoore makko waɗi kadi vidéo ji kewɗi ne kolla won laaɗe ɗe ganduɗa en taw jeeka toon Mauritanie ene gara e nokkuji ɗi ganduɗa en nokku kaɗa ɗi awede ay ɗum kadi mbi wonde komo jogui kadi activité ji makko goɗɗi kadi fate taaride kanko hoore makko mon lollini habruji kewɗi ɗi ganduɗa en pour ko fate taaride toon to Mauritanie ko wawi wonde ko oɗo sadio no mona nanga e kanko hoore makko kanko biyeteɗo Ali Wuld Bekar kadi ko kaɓanteɗo ko fate taaride toon to Mauritanie men international hande toon to Ukraine tugnade kadi ko yalti toon to Radio France International e kamɓe BBC News kadi ɓe kolli ɗum hono kamɓe rusinaɓe ene wayno kadi hande ñalawma ɓe ñalli kadi ko bombardude toon to Ukraine et surtout capital mabɓe Kiev donc tugnade hande article hono kanko Donald Trump o mettini no fewi sibabude bombardement ji mbaɗaɗi hande oɗo ñalawma alhamis capantati go lewru juillet ɗum noon ko bombardement ji ɓe berli toon to nokkuji surtout toon to Kiev e ɗiɗon bombuji kadi mbari ken wona 16 neɗɗo tugnade ha hande article o hono kanko président Donald Trump e nder kadi ko haali o wi wonde ko mawo ƴeftu sanction ngaji ko yaaci contre Russie e nder ko haali o wi wonde ko o anda so tawi ɗiɗon sanction ngaji woni jogori wadde hunde kono o wi ko mawo ƴeew par ce que o wi o haali hen kadi o wi sanction ngaji mbaɗanoma ko ɓooyi pawama e rusinaɓe
kono o yimɓe fof kanko ɓuri andude holkoni sanction ngaji e kanko hoore makko kadi mo jogui peeje ɗiɗon sanction ngaji holno marchiri ko siftinde on tan e wayno ko ha hande kanko Donald Trump haysinde omo continue wiide wonde ko arme maji yoɓe continue neldude toon to Ukraine ene wayno ko Ukraine naaɓe arme ji mum ha hande ne continue waytade wonde ko kala kaɓirɗe ɗiɓe joguino taw ko kaɓirɗe américain ji eɓe mankira guila e kuure muɗum ha e gueɗe goɗɗe jaado e ɗeɗon kaɓirɗe surtout ko wallataɓe warlade bomboji kamɓene e nokkuji Russie ko wawi wonde fof en wayno guerre on en continue toon hakkude kamɓe Russie naɓe kamɓe kadi Ukraine naɓe haysinde kaldigal ene ɗamina kadi ma continue wadde toon en toon to Istanbul hakkude mabɓe délégation ngaji mabɓe pour au moins ƴewde wostodirde prisonnier ji nangunoɗi toon to Russie walla nangunoɗi toon to Ukraine. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sare habaruji min jogonno on hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma alhamis capantati goo lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi gasi yalaɓe ko musidɗo moon Amadou haaldana moon yen mbaalo jaam ha jaam kadi ma en garsol jaaɓi.